wasi o tan kono ko ceerno diwata ko ceerno en basi ko ɓeydade tinnade ɓeydade daranade ɗum ɓeydade wattude hen haqqille neɗɗo kam ala e sago ñande fof woda ko waɗi hedde o ko waɗata ko beele koko naftatamo hande e janggo walla koko naftatamo hande tan naftatamo janggo walla boom koko lorotamo janggo ko neɗɗo wawa dawde ala ko waɗi so tawi noon woni neɗɗo dawrata ko jangguinde alqur'ana ma jangguide alqur'ana ma janggoyde alqur'ana ma toppitade no jangirana alqur'ana ko won ɗon wadde koko nafatamo hande nafamo janggo nafamo ɓawo janggo deke ɗum poɗɗen ko ɓeydade toppitade ɗum poɗɗen ko ɓeydade moƴƴinde ɗum poɗɗen ko ɓeydade darade hen ɓe Allah darni hen ɓe merna guite mum e kala goɗɗum pellita tan moƴƴinde ɗumen pellita tampude hen wonande janguinoɓe jangoɓe kam ɓe mbiyete ɓeydo fellidde kono kamɓe koɓe wallateɓe no ɓuuri hewde hen ko sukaɓe ko jinnaɓe ɓe ballata ɗum noon enen harjini noon ɓeydade wallodirede saabu ene muusi e jangde he sifa mo ganduɗa jangga seeɗa tan woppa o ɗum ne muusi e jangde he no feewi jangde noon so rewani lawol tan heewi felede ko janguinowo kono noon ko heewi janguinoɓe janginanteɓe kadi ne mbaɗa ndungu arat sukaɓe nawe gollinoye so ɓe jooɗima lebbi jeegom ndungu ɓe gollani ɓe janggani soɓe hankadi ɓe gamat artude walla bomno nawruɗamo ni tawa fewano a waynodirano e ceerno o ɗum waɗi a hersat artirdemo saɗa nawma e nawatama ko nokku goɗɗo kono kadi so woni ɗon lebbi seeɗa ka guittowomo tawde o wowi wasde janggude hankadi o mettata halfude ɗum waɗi ɗum ene jeeya eko tampini jangde ɗe gueɗe ɗiɗi ɓuuri tampinde jangde nde ko jangguinoɓe eɓe kewra koɓe kuufi ko ɓuuri ɓe doole gueɗe ɗiɗi ngel ko tabitaka ɗe gueɗe ɗiɗi ɓuuri hadde jangde nde rewde lawol so tawi ɗe gueɗe ɗiɗi Allah wallanno ɗe gusso so wawata ɗe natta so wawata kam ɗe gusso jangde nde ɓuranno wadde fayida no feewi enen fof batten haqqillaji men tan e ɓeydade toppitade ɗum yo Allah newnan en yo Allah wallu en hen wotuɓe fof ne mbawi toppitade duɗal mumen on keeɓi ceerno mo ene jangguinana on hayso on haalduɓe e makko 300 ngadi ɗum wonani jobdi hayso on kaldani e makko ene wawno ƴeewno ndendinirɗon juuɗe mon ƴeewno ballirɗon ha mbiyon joni yo ƴettu janguinowo ko onon joɓata kanko ceerno tawde o ƴetta janguinowo o toppito noon on yo janguin tawa ko kamɓe joɓata kamɓe janguinanteɓe ɗum fof no wawi wonde so tawi juuɗe ndendinama tan Allah wallat en jii kala ko daranɗen Allah wallat en hen sen darni ɗum tan Allah wallat en hen inchallahu taala ɗen hen ko ɓeydare nan subaka en dawi to defta gor rewɓe to en jiino wano enen fof keɗotino wayi wonno ko capanɗe jeenayo e tato kisa jeetato ɓeydoyi hen immorade duɗal jama neere wonoyi kisa temeɗere ga jofnuɓe ɓe fof so rendi wonoyi capanɗe jeetato e jeeɗiɗo fof so rendi to banggue worɓe ga kono noon hen jeetato ko ɓarɓe wiyete ɓarɗo noon ko jangguɗo alqur'ana ha reeni janggi ñawoje ɗe fodde ko jangueten hen ko ha hankadi ene wayno ko fodde ko jangueten o rende alqur'ana e ñawoje mum o timmini ɗum on wiyete ɓarɗo ɓen noon hen jeetata ko ɓarɓe ene wayno hankadi ɓe ene mbawi jokkoyde jangde wonde renɓe ɓe noon goni 14 denɗo noon ko bawɗo dursitade deftere nde tawa timani e deftere tawa ne wawi dursitade nde dow ha less tawa ene ɗiggini ɗum wiyete denɗo ɓen goni 14 ɓe to ko jeetata ɓe 14 wona nogas e ɗiɗo ko heddi ko ɓe nder capanɗe jeetato e jeeɗiɗo ɓe heddiɓe ɓe ko jofnuɗo noon ko jangguɗo deftere nde gila fuɗɗode ha wortode kono noon dusitaki nde kayɗe fof kono wonko dusitto hen ɓen noon ko ɓurɗo woɓɓe hen dusito ko heewi woɓɓe hen dusito ko famɗi kono goto fof wonko ko dusitto ndeke ɗum ko ɓeydare alhamdulillahi rabbil alamin jiiɗen ko ene ɓeydi ene yaari yeeso ñaagui Allah hande Allah nawrata ɗum yeeso a wawata wiide ala balliɗɗo wasata won walloɓe kono ballal ngal ne hakkidi eɗen gandi hande duuɗe ɗe no mbayi ni eywa wadde hen ballal ha feeñane satti eyyi wadde hen ballal ha feeñane satti leɓi sattinde ɗum noon kono sifa o wayni ene fonno hande tawi nde wonno no ceerno heewi wiide ni enen ala ko ceerno woppani en
caaji Muhammad Saïd radiyallahu ta'ala anhu ala ko woppani en heddi ko en mbaɗani kono kanko kam hunde nde fof omo yuɓɓini ɗum omo waɗi no gasirta nde wonno omo andi zaman waɗata ko sifaji kala nde ɗo zaman o tolni omo holli en no potata hen wadde ha jangde nde ɓuura moƴƴude masalan o meeɗino eɓɓude yo janginowo yo jogo almuɓe nogas tawa janginowo o ne toppita tawa janginteɓe ene toppita tawa kadi ene waɗi mono rewindo jangde nde ɗum o meeɗino eɓɓude ɗum duɗal waɗe tawa duɗal ngal ƴeewe hen janginoɓe 10 janginowo fotote almuɓe nogas tawa janginoɓe ɓe ene toppita bimana eɓe joɓe taw janginteɓe ne toppita bimana tawi ɓe goppaka eɓe jiiloyo walla eɓe mbaɗoyo gueɗe goɗɗe taw ko jangde tan ɓe toppiti tawa kadi janginoɓe ne toppita taw ne waɗi mawɗo mo ene tiimi ko wiyete directeur ko mone tiimi janginoɓe ɓe balle ɗe wiyete balle ko masalan hande miijoɗa ƴetta sac maro nawana janginowo a wiyatake a wallani a walli ha heewi sahaji mbaɗa caali a wiyatake a wallani a walli ha heewi ala ko famɗi e ballal kono ɗum fof ene jogui tan dottode nde ganduɗa aywa ko ɗum ene ɓamta jangde nde sa nawani ɓe guura ma walluɓe ɓe keɓa no ɓe ndeƴiri ɓe jangga sa waɗani ɗo ɓe jangi ma walluɓe ɓe keɓa no ɓe jangiri tawa jogui zamanuji masalan toɓon haɗanoɓe jangude soɓe keeɓiɗo jangguete ɗum ɗon fof ko e balle nde wonno noon timmani ko wiyete complète ko waɗani complète ɗum haɗata ɗum feñje kono kamɓe ne walle saabu en jii Alaji Abou Ndiaye ko gollatɗo e ballal Alaji Ablaye Wolle caaleje duuɗe nokkuji janguirɗi fodde ko Samori waɗama hen duuɗe ma won hedde duuɗe le 5 walla 6 waɗanama caaleje ɗum ko ballal jiida e won duuɗe ɗe o wallita guura hen sahaji ɗum fof ko balle fof noon jiɗɗen ko yaara yeeso jiɗɗen ko ɓuura ha wona nde wonno so tawi en mbi eɗen pawa jangde nde e yeɓɓol jinnaɓe sukaɓe ɓe jangde nde wawa rewde lawol yo jinnaɓe job jangge ɗum ko goto wawi yoɓande ɓiiwo goto sa wawi yobde ne mi sikkani so won gonɗo ɗo bawɗo yoɓande ɓiɓɓe mum foɓɓe janggude ɓe foof juuɗe men keptani toon ɓiɓɓe ma foɓɓe janggude ɓe foof joɓana goto foof tawa ko jobdi wiite ne jobdi ha jangde wona jangde weeɓani e ɗum noon kono so en ndendini juuɗe men masalan ene waɗano gila 2007 fuɗɗa jama afiya duɗal waɗa ɗon gila 2007 fuɗɗa ene yaaha wuurino ha ren ɓalguɗano keeɓi hen kono hande ussima so ma yani kam ko faɗɗi nde wonno so neɗɗo fildi haalde tan ɗum joni janguirɗi ne goodi fodde cuuɗi 6 janguirɗi nan ɗo aywa waɗino kadi janginannoɓe kono wasde toppitede haɗi ɗum rewde lawol masala ɗum joni so tawi toppitama aywa ete o saaha jamaji kewɗi mbaɗama jama afiya waɗama jama ɗaybatu waɗama ɗin kam ene puɗɗi ene jangga aywa jamaji gonɗi ema heedi joni ɗi kala hen jama ene waɗana jangguirde alqur'ana jamaji gonɗi ema heedi joni ɗi foof goɗɗi hen timmi goɗɗi hen golle ɗe ene jaaha hayso ɗum ɗo joni fodde ko joga ɗon e janguirɗe ko so heɓanno janguinoɓe tawi ko yoɓeteɓe ɓe totte jangoɓe tawa ko hakidiɓe ɗum rewi nde tawa ko sukaɓe yaroɓe duuɓi 5 ɓolɓe kala nde wona heta duuɓi 5 tawata ko heeɓima hen ko waɗi fayida ete enen ceerno ene waɗani en jangde nde e sifaji ko jangde alqur'ana nde o waɗi daɗɗude kono omo waɗi hen ko jangete ko fof yo jange en jii madde ilmi ko ceerno jaggi ɗum wi kala gande ɗe yo jange ɗon madde ilmi gila 1950 kanko jaggi duɗal ngal o wi dendagal gande jangeteɗe aduna he yo jange ɗon kadi won duɗal dowrowal nde wodata ko ma duɗe tokose ngoda duɗal dowrowal nde wodata ko ma duɗe tokose ngoda joni noon so duɗe tokose ngoodi eɗen jangina alqur'an o eɗen jangina ko jangete e aduna he ko ha neɗɗo wonɗo tollu mum yettato yawta toon wona duɗal dowrowal ɗo ene wawi wonde kadi ene fuɗɗa e ɓanede jangde leslede nde fodde duuɓi 6 gadani ɗi min e ceerno Dialal min puɗɗinoma ɗum gila 2014 wonko waɗa hen kam ko ganduɗa ene wona jangde duuɓi 6 taw ko jangde alqur'ana kadi ene nannori jangdeli
jangde diina o e jangdeeli ɗi aduna o sohlata ɗi haa wona duuɓi 6 gadani ɗin duuɓi 6 so tawi ko jogiiɗo haqqille waawde reende o wallama omo waawi reende heen so waawani reende kam omo waawi yiidude deftere nde haa wona ɗo ƴetti e deftere he fof omo waawi janngude e nder heen omo waawi anndude huunde e diine makko geɗe gardiiɗe e diine makko omo waawi fuɗɗoraade heen ɗemɗe ɗe ɗin duuɓi 6 so naatiri duuɓi 5 duuɓi 6 yaha duuɓi 11 so hodirama ko eɓɓa e nder ɗiɗo duuɓi 6 ɗi fof o heɓii ɗum sa wattanimo heen duuɓi 6 goɗɗi walla duuɓi 10 goɗɗi tawa komo yara duuɓi 21 duuɓi 10 goɗɗi so waɗi ɗum e jangde e dow omo heɓi fondement moƴƴo duuɓi 6 gadani ɗi o kay ƴeewete koko waɗoyi goɗɗum han kadi walla holno jokkiro e jangde dowrore mawnde wonata ɗum fof en masalan joni janngirɗe ɗe keɓama aywa programme jangde waɗama fode duuɓi 6 heddi tan ko heɓde no waɗiri ɗum ha tabita sa wi noon a waɗat ɗum tawa a waɗanani ɗum ko ɗum namdi ha timmi ko sa fuɗɗima ka janoyowo ɗum liɓi duɗe keddiɗe sa felliti wadde ɗum ko ma ko ɗum namdi ko fof timma ne namdi janngirde ɗum heɓama ne namdi programme jangde ne heeɓa ene namdi jannginoɓe ɓe mbasata wodde ene namdi mo ene tima jangde nde woni directeur joni holko heddi ko nafƴete e ɗum ko mana finance poɗɗo waɗede ha jannginowo o wawa janngide taw ala caɗele janngoɓe soko ɗon ɓe guurata holno ɓe guurdata so wona ɗon ɓe guurata ne wawi wurde jinnae mabɓe ɗum so tawi waɗanoma ko hunde mawde no feewi ɗum leggal fof ne wawi heɓde ngalduɗal jangde haaletene nde masalan aɗa yiya yimɓe heewɓe ene gooɗa école aji ɗi école yo ar école holto ala e Sénégal ala to école ala e Sénégal so wona ɗo aywa ko gooɗeteɗen e école ko wona bonnidde ko haalde ko woodi heewɓe ne janga école kono ko ɓuri heewde ko fof koko samata ko samata hitande fof woda samɓe janngoɓe école mi anda ko primaire wiyete école aji lesɗi ɗe joomum yahoɓe lycée ɓe ko subteteɓe gonata yawtoyoɓe université ɓe ko subteteɓe gonata kadi jangne nde no nde waɗirani noon nde waɗa ko gilata colonial gila tubakoɓe laami ene heewi ko heewi ne jangge e nder mayre ene jogii no wawno wonirde goɗɗum hen ne wawno wasde janggede goɗɗum hen ne wawno janggede e dumunna daɓɓo taw wona juutirɗo ni ɗum waɗi yimɓe ko goɗete école o ko neɗɗo ne wooɗe ko heɓani tan kono fayida hewani hen so tawi Allah walluno en mbawɗen toppitade no ceerno Adion Seydi eɓɓirani en ni mbawɗen ekkitade wadde ɗum ma en keɓanno hen ko ɓuuri ko heɓata e école he ko so en gueta toon wadde alhamdulillah ne darano neɗɗo kam waɗata tan koko wawi ko wona e wadde ɓuuri hulɓina tan ko joɗade waɗani hay batte kono tawde ne waɗe tan yiyama barke yamirore makko nde e barke ko dillete hen ko heddi ko wona e heɓorade seeɗa seeɗa kono kam anniyaji ne joga peeje ne joɓaga geɓɓe ne mbaɗa gueɗel gotel manki dañde nafaqqa mum ko mana wiyete finance ko finance dañe tawa e ɗum toppite waɗe so ɗum heeɓima ene jorta ko jiɗɗen janngude ko fof eɗen mbawi janngude ɗum aɗa wawi janngude école privé so examen yonti jaaha bindoɗa to examen ji mbaɗete to ko heɓoto toon shahada ɗum wiyeteno kadi diplôme keɓotoɗo keɓa ɗum toon fof ne wawi wonde ete eɗen jogui yimɓe mum eɗen jogui andanɓe ɗum eɗen jogui wawɓe ɗum gueɗel gotel ke dorɗen finance eyi ɗum ne kadi ma taw ne wawi ɗum heeɓo inchallahu taala kono ne wona hen inchallah ɗum ɗo foof na e gueɓɓe ɗe kalnamami ɗe duuɓi 6 ɗi kalmi ɗi duuɓi 6 ɗi mbimami min mbaɗi tawa kam janggin duuɓi 6 ɗi ɗum ne jeeya hen so tawi o fuɗɗi janngude alqur'ana o fuɗɗorto komo yara duuɓi 5 ɗi hitande makko 6 ɓere 7 ɓere ɗum ko alqur'an tan o janggata hitande 3 ɓere so timmi duuɓi 3 hitande 4 ɓere nde noon o jangga pular ala so heeɓi duuɓi ɗi tan duuɓi makko so heeɓi duuɓi ɗiɗi e duɗal he tan hitande 3 ɓere nde wonta koye janngude pular non noon ɗum ɓuuri ɓadademo omo wawi wawde ɗum so jangi ɗum o wona e janngude hen diine makko ɗum ɓuuri ɓadademo ko gotum janguirde pular e janguirde arabe e janguirde français sa janggiri ɗemgal ma ɓurta yawde andude masalan joni suka debbo deftiɗo nane o so tawi neɗɗon janggi ardisala ko ardisala o haali ɗo jangguɗo ardisala fof sene heeɗi ene andi ko ardisala no
no lelnira e arabiya ni ko noon o lelniri ɗum e pular ko ƴiyal ar-risala o jangi ɗon ni o jangirde ɗum ni o jangine alkule pular ɗe tan o wawa ɗe winde o holle o firane ɓuri ɓadade mo e jangude limto arabiya ha wawa janga hijjo imminane ƴiyal arabiya ngal firanegal nile so won du'i makko famɗirta o famata kono so rewama e pular he omo wawi ɗum waɗi jangde diine nde e nder ɗin ɗon duuɓi tati jangde diine nde fof fo e pular nde waɗa duuɓi jeegom ɗi kalnanmami ɗo ɗi hen duuɓi hen hitande ko jangude ɗemgal ngal ha wawa ngal duuɓi tati keddiɗi ɗi ina hen jangorde diine mum taw koye pular rewi ina hen noon yawrude français ina hen yawrude arabiya ɗum fof fuɗɗade ɗum duuɓi tati cakkitiɗi duuɓi jeegom mbimami ɗiɗɗi ko alqur'ana tan tata ɓerde o janga pular pour o wawa ɗemgal ngal hitande nayaɓere e joyaɓere e jeegoɓere nde o wona e jangirde diine o pular taw o wawi wino ɗemgal ngal o wona e jangude français e arabiya o wona ɗum ne kadi dañde hen beele so duuɓi jeegom ɗi timmi so ma yahana goɗɗum ɗum so kala hen ko jangirte ɗeya ɗemɗe taw o fuɗɗinoma ɗe omo wawi jokkude ɗe o jokkora hen gandal kadi kala gandal ngal ganduɗa defte mum ne waɗi e pular jangirde ɗum arabiya walla français jarani jangira ɗum pular hunde nde ko ya andu tan ya andu tan so pular jangirɗa ɗum so français jangirɗa ɗum so arabiya jangirɗa ɗum ko himmi hen ko ya andu ɗum tan ndeki firtani ko ma ndewa ya français tan nde ganda walla ma ndewa arabiya tan nde ganda ko ya jangu tan ganda ko ya jangu tan ganda e di noon ko anduɓe men fotani raɓiɗinade no ceerno Jalal Allah gandal makko yaari ko diine omo ƴetta gandal diine ngal omo winda ɗum e pular ndeke anduɓe men gande keddiɗe ɗe yo ɓe mbindu gande ɗe e pular tawa duɗe ɗe a yani hay duɗe pular ɗe ne jogui caɗele so jangi duuɓi seeɗa tan jangde lo'at lonata nde ko ɓe gasnat ko jangguete ɓe jangata ko limto e hijjo e celluka e calcul e hiisa ko jangude limto e hijjo e tarde caga e hiisa sa wawi ɗum ndonno ko ɗemgal ma ene weeɓi sattata no fewi e jangude celluka sowona ɗum ko hiisa so neɗɗo o wawi ɗum hankadi o naata e jangude andu diine ma so jangi lahdari deftere andu diine ma nde ceerno Jalal waɗi nde kala ko golle diine ɗe namdi e neɗɗo na hen ala ko heddi hay batte saabu ko wotoɗinde Allah caggal ɗum laaɓal so yama laaɓal tan nanni ko heewi nanni salligi en tamade en longal en ko addata ɗum e ko sawbinta ɗum e ko moƴƴita ɗum e ko bonnata ɗum so yama laaɓal tan gasi julde so yama julde hankadi nanni ko heewi julde no sellirta eno bonirta no moƴƴirta aywa ko woni hen farilla ko woni hen nafila ko noon defte ɗe fof mbaɗirta so gasi ko korka no sellirta so gasi ko asakal so gasi ko hajju ɗe gueɗe joyi goni diine ɗe jangguete to defte to foof defte jangguirteɗe arabiya ɗe ko ɗi limtini foof ko haɗota andu diine ma noon ne waɗi ɗeɗo gueɗe foof goto fof heddi holno haalirta sahaji yañade sahaji raɓɓiɗinade hoko heddi goɗɗum ko wiyete gollodiral so ɗum ɗo gasi saria mo jangguete ko ɗe pecce ɗiɗi waɗi golle diine ɗe e gollodiral ngal golle diine ɗe woni ko kalɗen ɗo ko laaɓal gonɗinde laaɓal julde korka hajju asakal so ɗum ɗo gasi ko gollodiral ɓe tuggata ɗum ko jihadi ɓe ndewna hen gondoje ɓe ndewna hen dewgal ɓe ndewna hen jeygu eko yowiti e jeygu ɓe ndewna hen ñawoje ɓe ndewna hen ndonu ɓe ndewna hen nediji ɗege ɗiɗi nanta ɗo jangude sharia ko foof lahdari ar-risala khalil nangam fof ko ɗum ɗo ko ɗo han rippata joni kala hen gueɗel ngel janguɗa a janggal ngel ɗo jangga ngel ɗa kadi jangga ngel ɗa ɗum waɗi ƴettata kewɗo kono juutani sattani hay batte juutani sattani ko yimɓe ceccina tan satta kono juutani sattani ɗum ɗo foof so tawi wattama e pular aɗa janggude ɗum e nder hitande walla e nder duuɓi ɗiɗi so heewi gasa so tawi aɗa watti hen haqqille ñañña ɗum sa wattani haqqille kam mbaɗa ɗum jimam pawitomami jawta ɗum waɗi so tawi jangde nde ruttama e juɓɓudi nde sattani no fewi ko wiyeteɗo jangde alqur'ana ko tiiɗi e jangde alqur'ana ko limto e hijjo
ko ɓuri heewde ko tampini almuɓe ɓen ko ɓuri heewde aɗa ara e duɗal tawa ɗon yimɓe temedere tawa ko so heewi ko sappo mbawi limto hijju heddiɓe fof koye dow tampere mawde janngata ella mum ko heewrede nde qur'ana ne sa wawi limto a wawi hijjude ha hijjo ma reguima wiyete wawde hijjude a mbawa hijjo ha wona sa hijji hunde tan a wawa rendinde woni woɓe mbiya tarde ɓe mbiya fintude so janngowo wawiri ni kala ko yi winda omo andi omo wawi limtude omo wawi hijjude omo wawi rendinde sa jangguinimo hisbaji ɗiɗi tampere jangguinde mo gasi sabu hankkadi kala ko windi omo wawi reftade ɗum joni heddi ko o jaɓa fiide daaɗe so jaɓi fiddade tan o wawa so jaɓani fiddade o asa wawde ko base jangne nde tan fondement o ngorondi ndi ko ɗon tan tiiɗi hen so ngorondi moƴƴi tan ko heddi ko no weeɓi ala ko satti hen kono noon no golirten ni sattini ɗum tampe no feewi wasi hebde nafoore janngo so wawa limto wawa hijjo o amanat jangde sabu jaggat alluwal ngal omo wiye yo janngu o wawa janngude o anda ko janggata ko o softata o haaɓa o yiɗa yaade so wonno way o fiye o ɓeydo añje ay hunde goɗɗum sinno tan o wawa no limto o wawa hijjo sowona kay kala bante ha ɓurti o añata ha ɓurta windanama tan so reftinama o janngoyat so janggi tan o wawata fof noon caɗele ɗe fof koto mbimi to tan heewrede ha ɓurta almuɓe ne keewi e junngo ma haajuji ma ɗi ne keewi e hoore ma a ɗeɓata wawde wadde ko foti wadde inchallah jarama